jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hannde oɗo ñalawma alet hawri ko 17 lewru février addan habruji moon e ɗemgal Pulaar. Giɗoɗon ko toon to États-Unis e tugnade kadi habruji gumiriɗo toon to Maison Blanche hono kanko président Joe Biden o huccini hannde konngol e yimɓe congrès, ɗum noon ko yimɓe surtout yen suudu représentant ji caggal nde ɗaminno won bill won facture mo ganduɗa votanoɗo toon to sénat ma yettoɓe kamɓe suudu représentant ji eɓe gummono kadi pour vodde ɗum kono noon e tugnadi no haaliri ni mbi wonde ko kanko gardiɗo suudu représentant ji hono biyeteɗo Mike Johnson ene wayni ko gila ñande alhamis nde o wi wonde ko haysi on ɗo oɗo facture yettima toon to suudu représentant ji kanko addata ɗum pour yo woote ɗum noon kadi ene wayno kamɓe yimɓe représentant ji fof wonɓe toon député ji on ƴeftide jonte ɗiɗi pour yaade foftiyade ɗum noon kanko président Joe Biden wi ɗum ɗo kadi ko hunde ene wayno ko hunde hersinide e ko hunde kadi nde hay goto meeɗani yiide saabu oɗo facture woodde ko fonno ko wonno hen ko hakke ken wona 60 billion dollar ɗum noon ko pour wallude Ukraine e sibabu nde kamɓe républicain ji yaltudeɓe saladeɓe vodde walla saladeɓe ni wonde ɗon yaadeɓe vacance o winno wiiri ni ɗum ɗo ko ɗum waɗi oɗo saaha ñalawma walla tuggi hanki faade ñalawma hannde hono yimɓe Ukraine naɓe haɓetanoɓe toon to leydi men mbawi yaltude wuuro wonnango toon ngoɓe kaɓetano ɗuɗu mum fof wuuro ngo kadi ene wayno ɓe tottiti ɗum hono soldateɓe rusinaɓe e tugnade kadi kanko konngol makko kanko président Joe Biden e kanko kadi vice président Kamala Harris gonɗo toon to Munich oɗo saaha joni batu conférence gonɗo toon ko fate kisal mbi wonde ko sibabu nde républicain ji salade ɗumen vodde ko ɗum waɗi rusinaɓe mbawi ɓurde Ukraine naɓe doole sibo Ukraine naɓe natti jogade kaɓirɗe natti jogade gueɗe ɗe ganduɗa henno mbaɗe kaɓirɗe ɗum ko wayno cour en ene wayno ha rusinaɓe ɓuuri ɗumen doole ngoɗo wuuro noon wonko toon to Ukraine wiyetego Avdiivka ene wayno kamɓe Ukraine naɓe ɓe pelliti ɓe goppi wuuro ngo yiyama ñalawma hono drapeau ji rusinaɓe en darne toon e ngoɗon wuuro ɗum noon kadi ene wayno ko kanko président Joe Biden e kanko kadi Kamala Harris e ko hen républicain e ko ɓuuri hewde démocrate en ene wayno ko beltaki kaɗo haala ɗum waɗi hono kanko kadi Lisa Cheney e nder konngol ngol ƴefti toon to CNN ɗum noon ko nde arno toon fotte journaliste uji wi wonde ko omo rentini républicain ji sipportuɓe wondude e Putin ene wayno ko kanko Lisa Cheney ene wayno o rentini républicain ji surtout yenno ɗum ɗo ko peeje ɗe moƴƴani ɗum ɗo kadi ko hunde nde moƴƴani e kanko kadi wawi konngol makko haali o anda taw somo jogori wonde candidat parti tataɓo third party kono wi ko mo hadda hono Donald Trump urtata toon to Maison Blanche ko wawi wonde fof ene wayno kadi hono gonɗo e ha hande campagne uji muɗum hono Nikki Haley kanko hoore makko continue haalde kaɗo haala o wi wonde ko Putin ko neɗɗo poɗɗo dartinede e kadi ko gueɗe ɗe waɗata ɗe ko gueɗe ɗe so tawi Amérique joƴƴini doole muɗum ene wayno koko continue wadde gueɗe bonɗe ɗum ɗo fof kadi ari kadi koye caggal kadi nde Navalny nde haalate mayde muɗum toon to Russie ne wayno ko kanko président Joe Biden kam gila hanki e kamɓe kadi ko ɓuuri hewde e Europe naɓe ɓe mbi wonde ko Putin woni baɗɗo ndeɗo peeje kono e wayno ko tugnade kadi télévision ngaji gummiɗi toon to Russie to Moscou ɓe mbi wonde ko pays ji occidentaux nene continue ne jennaɓe oɗo saaha joni taw noon enquête gumminaɗo oɗo saaha joni ƴewde ko holko waɗimo kanko Navalny gonnoɗo gonɗa lundiɗo no fewi hawno Putin kañum hoɗum meeɗi wonde candidat kono noon cokaɗo ɗiɗo duuɓi foof sibabu nde laamu Russie ne takki ɗum gueɗe ɗe ganduɗa henno wiide wonde kene fewjita e waɗa boniyankoɓe pour hadde kisal leydi Russie ɗum noon ne wayno ɓe mbi wonde kamɓe Russie naɓe hay sinde ko mayde nde nene continue enquêté taw ɓe ngala taw résultat ji surtout ko mbiyata forensique e kadi gueɗe yimɓe ganduɗa wonɓe toon kaso donc ene wayno ko hay goto anda ko warimo taw oɗo saaha joni kono ene wayno pays ji occidentaux nene continue ne jenna ene takka hono kamɓe laamu Moscou ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe toppitiɓe ko fati affaire étrangére toon to Russie ɓe mbaɗi déclaration mbi wonde ko ɓe ganduɗa taw holko warimo ɓe goni kadi koye enquête oɗo saaha joni ƴewde guila e ƴiƴemeji makko ha e gueɗe ɗe ganduɗa gonɗe e ɓandu makko pour wadde ko wiyete enquête scientifique andude holko woni sababu no mayde makko kono ene wayno joom suudu makko gonɗo to Europe oɗo saaha joni wi wonde kañum sohlani ɗiɗon enquête aji ene andi wonde ko peeje ɗe mbaɗanno ɗo fof ko wardemo saabu ko kanko woni menace mawɗo wonande Putin ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe américain ji kadi
ko ɓuri hen hewde mabɓe surtout en démocrate en eɓene continue ɓe kaala ɗum kono kanko Donald Trump en wayno jaɓani haalde haala ko fate maygol oɗo Navalny ha hande ɗum noon kadi ko signe mon ganduɗa en tugnade kadi e kanko Lisa Cheney e won démocrate en wonde ko kanko Donald Trump pour puten warde neɗɗo lundide ɗum ko normal e kadi ɗum ɗon kanko hoore makko mo yaadi hen hande ko fate toon to Washington en wayno ko hande ko Amérique ne padi décision ummade toon to Cour suprême ko fate en hol ñawore ɓe jogui ko fate est ce que kanko Donald Trump mo jogui ko wiyete immunité walla même ko fate en toon to Colorado Cour suprême mumen ko hannomo kanko Donald Trump jeeyede e liste uji candidat ji wonɓe toon to Colorado est ce que ɗum ɗon ko gonga walla eɓe diwta ɗum noon en wayno ko kanko John Rabot e kanko kadi yimɓe wonnoɓe toon ɗeɗo balɗe ɓe jabodiri e honno procureur ganguitowo Donald Trump biyeteɗo Jack Smith ɗum woni Jack Smith kañum hoore mum si tumnade kadi e haalluji biyeteɗo kañum hoore mum salima oɗo saaha joni wi wonde ko kala enquête aji dewɗi muɗum ko fate en woteji ɗi Dakar toon ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas kañum hoore mum kadi yiiɗa wadde appel toon to Cour suprême kono andaka taw Cour suprême holko jogori haalde ko fate oɗo décision est ce que ne jogori wiide wonde ko kanko Donald Trump omo jogui immunité donc nde woni président nde hay nde natti woni président nde kala ko wanno o fotani ñawede walla wala immunité toon to Michigan e tugnade kadi habaruji gumri toon hono kanko représentante taw ko Palestine naji ene wayno oɗo saaha joni o ƴefti konngol kadi toon to Michigan o wi wonde ko eɓe omo ñaagui kala yimɓe Michigan naɓe wonɓe toon oɗo saaha joni yo jaltu ñande talata garowo talata ño hawra ko nogas jeeɗiɗi lewru février pour kañumen koyemen garam votana mbiya wonde gondani kanko Joe Biden e ɗum noon kanko biyeteɗo Rachida Talib e kadi ko palestinaji d'origine e kanko kadi to woni toon neɗɗo mo ganduɗa lundiɗo kanko président Joe Biden e surtout en no Joe Biden wallirta walla no darde muɗum e haare Israël Hamas ɗum noon ko haare fuɗɗinde guile ñande jeeɗiɗi lewru octobre tan ujunnaji ɗiɗi nogas tati ene wayno ko kanko hoore makko wi wonde ko sibabude oɗo saaha joni hono kanko président Joe Biden o salade mum wonde ko forsude Israël walla haalde ni Israël yo dartin haare nde e salade mo kadi e jabdemo kadi continde rokkude arme maji kewɗi fade toon to Israël ɗum ɗo fof ene wayno ko kamɓe démocrate en surtout en kamɓe kadi arabeɓe walla kamɓe kadi julɓe wonɓe toon to Michigan eɓe poti arde ɓe vota contre kanko président Joe Biden ñande talata nogas e jeeɗiɗi lewru février siftin ɗon tan ko Michigan ko état ɓuuri hewde julɓe origine men koye Moyen-Orient ɗum noon ko leyɗele ko wayno Palestine en Jordan en Syrie en e ko wayno ko wayno ene wayno ko kanko kadi Talib o ko neɗɗo mo ganduɗa en kewɗo haareji toon to surtout en guila républicain ji ɓamti ardade toon to de représentant ene wayno ɓe jiirata haalluji makko contre Israël ene wayno ko attaque contre mabɓe kamɓe républicain ji walla ko attaque contre juif en no worno kono ene wayno ko wawi wonde fof kanko noddi waɗi appel o wi wonde ko kala Michigan naaɓe jogorɗo yaade wodde ñande nogas jeeɗiɗi lewru février yo woto wonde wi wondani kanko président Joe Biden ɗum noon hande siftin ɗon ko ɗiɗi ɗum woteji kadi ko woteji primaire ɗum noon ko woteji pour ƴewde so tawi kala so tawi kanko président Joe Biden won candidat ji goɗɗi gonɗi toon taw ko démocrate en pour hol hen gono candidat pour yaade élection ngaji mawɗi toon kadi to Minnesota en wayno pellodiral waɗi toon hande pellodiral ngal on waɗi ko wuuro wiyetengo Burnsville ɗum noon ene wayno ko yimɓe policier ji e pompier ji notino galle to wuuro wiyetengo Burnsville ɗum noon ko Minnesota e caggal nde ɓe jetti nde ene wayno ko neɗɗo fuɗɗi fullideɓe toon partir nder galle to ene wayno nde ɓe jetti galle to en haade meɓe nadde wayno ko kanko gonɗo nder o fuɗɗi fellude o felli o waɗi hen policier ji ɗiɗi o waɗi kadi pompier goto kadi o gañi kadi goɗɗo taw kañum hoore mum kadi ko policier goɗɗo ɗum noon no mbirni fuɗɗi ko hedde 1h50 du matin toon heure central to Burnsville ɗum noon ene wayno ko oɗo saaha joni kanko pellannoɗo ɓe kalanino makko kono ɓe mbi ko maayi e no ɓe mbiri ni kadi ene wayno gañiɗi hen o kañum ko sergent Adama Medigot wiyete kañum woni gañiɗo kono noon gañande makko wona gañande kulɓiniɗo waraɓe ɓe noon ene wayno ko yimɓe hen ɗiɗo foof ko policier ji hen goto wiyete hen ko Paul Elmstrand
goɗɗo wiyete ko Matthew Roche ɓeɗo fof ko yimɓe jaaroɓe duuɓi nogas jeddi policier e kadi pompier o kañum ko wiyete ko Adam Fanset yara ko duuɓi capanɗe ɓeɗo woni yimɓe mayɓe wawi wonde fof en wayno kanko pellannoɗo o sankima o warama e kadi en wayno ko ɓe goni koye enquête oɗo saaha joni haade mabɓe haalde inde makko ɗum noon e caggal muɗum en wayno koɓe jiiti gudditigal ngoɓe tawi toon kanko wonduno toon ko yimɓe famille makko e wayno ko kanno ɗumen yaltude wi hen ɓe mbi wonde ko yimɓe sukaɓe jeeɗiɗi no gonno toon sukaɓe jara ko duuɓi ɗiɗi ha duuɓi 15 e kañumen gonno toon e kadi oɗo saaha en wayno ko hay goto e ɓeɗon gañaki en wayno ko kamɓe sukaɓe ɓe kadi goto men ɓujjiti ƴefti téléphone noddi 911 donc 911 woni numéro pour policier ko ɗum waɗi police noti toon e faabade ɓe kamɓe sukaɓe ɓe andaka noon holko wonno caɗele makko kanko oɗo babiraɗo e ɓeɗo sukaɓe walla famille makko kono noon ko wawi wonde foof kanko sibabu no pellodira hakkude makko policier ji o heddima hen kanko babiraɗo maayi hen. Habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Sénégal hande en wayno ko humpo woni toon wonande holde woteji jogori wadde toon ɗum noon ko caggal de conseil constitutionnel mo Sénégal kañum hoɗum yalti ñande alhamis nde wi wonde ko décision ngaji Macky Sall wonno ƴeftunoɗi kañumen koye men e jaɓani ɗum ɗon ono kanko Macky Sall en wayno ko yaltino wi wonde ko mawo rew mawo ɗofto décision conseil constitutionnel pour ko fate ne décision noɓe mbiri ɓe jaɓani ni oɗo saaha noon en wayno noddi o wino wonde ko feere peeje baɗaɗe foof mawo ƴeftu mawo ƴeewmo holno woteji no mbaɗira ko yaaci eyyi kono en wayno lundiɓe ɓe kañum koye men enen lurodira oɗo saaha joni surtout ko wayno yimɓe wonɓe jeeyaɓe parti ancien parti biyeɗo Pastef kamɓe mbi ko woteji yo mbaɗe tan no wawi wadde foof surtout yen taw woteji ɗine gasa avant 2 avril par ce que ñande 2 avril ko ñande hen kanko président Macky Sall mandat makko gasa wonen noon en wayno ko surtout jeeyaɓe parti PDS mbi ko alay sako kaldigal waɗa pour ƴeewe en kadi surtout en kaldigal ngal taw no juuta ƴeewe kadi ruttade waylude ko mbiyata luwaji patuɗo e woteji toon Sénégal ene wayno ko lurodiral en woni hakkude mabɓe ko wawi wonde fof en wayno ko won yimɓe hewɓe surtout en taw ko yimɓe jeeyaɓe abbiɓe parti Pastef kañumen jiiɗi ko woteji ɗi haysinde ko yimɓe ƴeftanoɓe ɓe tan suɓanoɓe yo jaa woteji e kadi neɗɗo mabɓe biyeteɗo Diomaye Faye kañum hooremo yoppe ko yaaci ɗum noon kadi ko ɗum koni loi mo ko yamiri ko wawi wonde fof andaka taw holno ɗum jogori wadde ko fama tan ɗeɗo balɗe hono hohoɓe hewɓe jeeyaɓe parti ji ɗi andaka noon sako yimɓe jeeyaɓe parti lundu ɓe mbawi nar laamorgo leydi Sénégal fottude Macky Sall andaka noon holto ko kaldigal ngal kono en wayno ko humpo mawɗo wonande leydi Sénégal holnde woteji jogori wadde e kadi holno woteji jogori wadde ɗum noon siftinde on tan ko kanko Macky Sall en wayno ko mandat makko gasata ko 2 avril ko ñumbere oɗo saaha joni ko kamɓe parti ji lunde kamɓe parti présidentiel fof eɓe jogori est ce que ɓe jogori jabde wodde woteji ɗi mbaɗe hakkude ñande tati e ñande sappo hakkude tati e sappo lewru mars ɗum noon hay sindo so tawi deuxiéme tour ne waɗe à moins taw deuxiéme tour ene gasa ko adi 2 avril beele kam ne ande hol lomtiɗo gardagol leydi toon Sénégal. Habaruji men international cakkitoɗo en ko jokkodirde Tijane Niang rokka en page mo joguinen ko fate coftal balle ɗum noon Tijane Niang bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal balɗe umorade e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott hande gonɗen ko jamma alet 17 lewru février hitandu ujunnaji ɗe 24 gadorɗen kabaruji men coftal balɗe koye nder leydi Mauritanie tinama hande puɗɗogol championnat foot hitandu ujunnaji ɗe 23 hitandu ujunnaji ɗe 24 inter arena futsal mo akka kihiɗe hande équipe Jowol Sare kañum hewdirno équipe taccan ko Jowol Sare wawi hebde polgu loggi nayyi ndiga de ko addi loggi ɗiɗi Ousmane Dia wawi addude loggol gotol e biteɗo Sadel wawi addude loggol gotol kettoɗen keblo équipe Jowol Alpha Ba. Assalamu aleykum warahmatullah on calminama merci également Tijane match ça va o wayino no jiɗirnoɗen yowani par ce que en keeɓi victoire ko ɗum jinnoɗen ko ɗum adduno en e fuɗɗide hedde les 5 walla 7 premières minutes ɓe ɗeeɓi yidde nadde match o no fewi heureusement ko sukaɓe ils sont vraiment préparés à ça ɓe mbawi wonde patient ha ɓen gayni temps fort mumen pour wawde attaque deɓe sen ji bituji nde puɗɗi ndi tan hankkadi ɗi kañum foof deggodiri ko ɗum woni un peu ko préparé ɗen e ɗiɗo match uji par ce que eɗen gandi kala biyaɗo jowol joudar ƴetta doole mum fof
fof watta hen donc heureusement pour nous en paren ɗum donc en beltanama ha joni kettoɗen coach kippu Tachan. Assalamu alaikum, on calminama radio Diol Sare, on calminama no fewi. Bon, mi joui match contre Diol, défaite 4-0 ko bon probléme o tan ko match ouverture ne heewi caɗele kadi surtout hawrede grand club comme no Diol en kañum woni ɗo ene meilleur club e championnat ɗiɗo duuɓi nayyi fof sa hawre mum premier match a dañat difficulté tan foti fof bon kono kam mi joui mais mataw ko noon tan e mbawno wadde kadi réduire score o wasonde 4 mais aɗa faama tan yidde min dañde match nul walla ɓonnon ko match de poule donc ɗum tagui min offensive ha ɓurti min jejjiti caggal o donc Diol kadi waɗi ce qui est mieux donc kadi Diol ko équipe bawɗo bal machallah donc on les félicite et courage Tachan. ha joni ko fatendi ɗon mbadi jencude kiwidira championnat foot ñalawma hande kippu tekan kañum samti kippu ganki logginayi loggol gotol kippu sangi kañum wawi hebde polga yesso kippu sare ndogu logginayi e loggi ɗiɗi kippu hayre mbar kañum hewidirno e kippu kaydimɓe jor kiwidiral ngal wawi gasir ko ɗekki 3 partout kiwidiral hakkude kippu jingue e kippu wending city ko kippu jingue wawi hebde polga yesso kippu wending loggi tati loggol gotol joni ala no batten so wona kettoɗen keblowo kippu wending. holko woni caɗele wending hande teskama match o deuxième mi-temps on heewi tension ngaji no fewi alors ko fate premier mi-temps on joui no fewi oɗon jeeya kadi équipe aji hesɓe arɓe oɗo tournoi holko woni caɗele mon hande. assalamu aleykum bandiraɓe on calminama ko coach wending wiyete ko Kalidou Diop ɓurɗo andirede Amo Chérif donc match amen o hande ko wayini no yarini rek ala ko bonni match amen sowona arbitre uji par ce que ɓe pénalisé ami mi dokki penalty mo wodani ɗo no jour uji am de concentré an kadi défait ɗo ari donc an kadi ala ko min mbawi hen ko noon tan Allah hajiri finalement gongol inchallah ma mérite fe inchallah. ha joni ko fatendi ɗon mbaddi joni kettoɗen keblowo kippu jingue. teskama ko fate première mi-temps o wending wawi men ɗon 1-0 deuxième mi-temps waɗi changement de tactique seeɗa ha jingue wawi hebde pole holko wonno caɗele jingue fate premier mi-temps o. assalamu aleykum salmini moon onon foof on jarama aussi en fait kadi mi weltima no fewi match o c'était pas match facile kadi en fait il joue bien kadi machallah mi-temps min dogui milieu o no fewi on a trop bien on a fait cela deuxième mi-temps on a essayé de rectifier nos erreurs kadi mais ça va comme machallah kadi ɓe c'est une grande équipe aussi qui joue bien. jencude kiwidira challenge BMCI hitandu ujunnaji ɗe nogas tati hitandu ujunnaji ɗe nogas nayyi caggal qualification kippu liksayba gorgol kiyiɗe hanki kippu liksayba kañum wawi samtade kippu kereyamu arafat logginayi ndiga kihiɗe hande 3e journée kippu tekan kañum wawi samtade kippu widade mo arafat loggi tati loggi ɗiɗi ha joni ko fate kabaruji coftal balle nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie perdant kiwdiral gasgal ko ɓoyani ko kippu FC Nouadhibou kañum wawi hebde polga yesso kippu ASC garde national loggi ɗiɗi loggol gotol kippu ASC Atou kañum hewdirno kippu Sinim kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki do partout jencude championnat mo leydi Mauritanie perdant kihiɗe hanki to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC kañum wawi hebde polga yesso Inter mo Nouakchott loggi ɗiɗi loggol gotol ASC Douane kañum hewdirno kippu FC Tabrak Zain kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout kippu FC Samal kañum wawi hebde polga yesso kippu Nouakchott King loggi ɗiɗi ndiga ha joni ko fate kabaruji coftal balle nder leydi Mauritanie championnat mo leydi Mauritanie kippu Liksar kañum hewdirno kippu ASC Pompier kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki 0-0 kippu Azak Concorde kañum hewdirno kippu ASC Zandrim kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout kabaruji coftal balli kabaruji keroriɗi équipe nationale mo leydi Mauritanie nandiral heɓama hakkude fédération mo leydi Mauritanie e fédération mo leydi Maroc gam kiwidiral cehilagal jogorgal yuɓɓine to wuuro Agadir to leydi Maroc wonata ko mois de mars hakkude équipe nationale mo leydi Maroc e équipe nationale mo leydi Mauritanie ha joni ko fate kabaruji équipe nationale mo leydi Mauritanie juwo galle équipe nationale mo leydi Mauritanie Souleymani Doukra kihiɗe hande kadi o addi loggol makko to championnat mo leydi Turki hono atka mo leydi Mauritanie Souleymani Anne kihiɗe hande kadi o addi loggol makko to championnat mo leydi Belgique keblo kippu leydi Mauritanie kihiɗe hanki o heeɓino fartange ƴewde hono kiwidiral attaquant leydi Mauritanie Papa Ibnou Ba to championnat mo leydi France 2e division teskamo Papa Ibnou Ba wawi addude loggol kihiɗe hande o yeehi to Montpellier gam ƴewde oɗo défenseur central joguiɗo iwdi
leydi Mauritanie biteeɗo Modibo jeeya to diwan Gidimaka oɗo holliti en yiɗi arde équipe nationale mo leydi Mauritanie kiiɗa hannde hono keblo kippu leydi Mauritanie yehi to Montpellier ngam ƴewde oɗo défenseur mo leydi Mauritanie. Yencuudi championnat ji dunde Europe ngadorɗen ko championnat mo leydi Espagne kippu Rayo Vallecano kañum hiwdirno kippu Real Madrid kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout. FC Mallorca kañum hiwdirno kippu Real Sociedad ko Real Sociedad wawi hebde pol logguiɗiɗe loggol gotol. Championnat mo leydi Italie kiwdir ñalawma hannde kippu Bologne kañum samti kippu Lazio logguiɗiɗe loggol gotol. Kippu Empoli kañum hiwdirno kippu Fiorentina kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout. Ligue 1 français kiwdire ñalawma hannde kippu Lorient kañum wawi hebde polge yeeso kippu Strasbourg loggitate loggol gotol. Rennes kañum samti kippu Clément Foot loggitate loggol gotol. AS Monaco kañum hiwdirno kippu Toulouse ko Toulouse wawi hebde polgu loggiɗiɗe loggol gotol. Montpellier no mbirɗon ni kañum wawi hebde polge yeeso kippu Metz loggitate ndiga. Reims kañum hiwdirno kippu Lens kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout. Kippu Brest kañum wawi samtade kippu Olympique de Marseille logol gotol e ndiga. Tidiane Niang jaram fey bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jogol Sare ko ɗi habaruji min joggon noon hannde e ɗemgal Pulaar ha janggo kadi so Allah jaaɓi yen mbaalo jaam on jarama.